ɓiɓɓe leñolam mo yiɗi heɓde galle taw ko mahaɗo ha pari walla so tawi ko terrain cohluɗa jokkodiri e agence immobilière Caabibi gonɗo ɗo e Mariste Sara Birios Doore mo yiɗi heɓde noddirguel mabɓe mbatta ko 33 832 15 63 walla mbaɗa 77 515 62 74 agence Caabibi ko ɗo woni e Mariste kono joɗorguel mabɓe nan ɗo to Pikine hedde arène national mo yiɗi heɓde noddirguel ɓen ɗon mbatta ko 33 834 01 42 agence Caabibi caɗele meɗen gasi. Allo salamu aleykum mbaɗɗa aɗa selli no mbaɗɗa e tampere wala ese ɗum men eyyi mamam tohlimi mamam toto mamam saballe wonko jimmine ne haalantema yori kuppide noddiram allo eyi sono umiyat ko babam wi no sohli mamam totumo so balle umon ne tari babam nen tari eyi totu mamam allo mam mbaɗe tampere stil mawɗum ni woni ko guine jaaɗe ha joni ɓe puntima yeehi tawa gono mayan ɓe mbima nima ko maayi taw mayani ha goto mbayan ɓe jinnorako jaa baba jinnorako jaa o fiyami ɗo ñande o jaami ɗo ñentel gartimi ɗo o fiyam ɗo o fiyam ɗo goɓɓe kelle hayre hoore foof ñande o fiyam ɗo goɓɓe eyyi wallahi o mon ɗo guine jaaɗe ha joni mi ñamata mi yarata o fiyata kam tan o wona ɗo mo fiyami oɗe wasta komo gujjirino mboɗo nodduma eyyi ha sa artani komi maayo ga mi hannimo noon sa artani tan mi mayat ga eyyi hay ñande o uddiyam ɗo nder suudu he pour o fiyam ha ma durni o uddiyam nder suudu ɗo après o wimi sofra ɓuujam tofa o wimi sofra ɗo eyyi noddum téléphone par ce que o yinnorako jaa o fiyami ƴo on udde ndeysan neɗɗo no udde nder suudu wiye sofra Samba holno halet Samba nam bab eyyi bab ko mbatta toon non haydara gonogo waɗi ka firi tan firi holɗum firi woni wonde ga tan waɗaɗo rewni Samba wiyanimo ya woppu wañ non ni waɗa goni koye wadde firi hen bab firi ɓocconde o aɗa ha mbatta kam dérangé tan ganda en senade baba allo babo eh babo jam tan kay jam wala Babu o Samba halani gongo de o yoro o mema nyum ni
Babu ofiyanum. Babu Samba ko peno mawdo. Babu hetto mi haalan ma babu Yoro waɗani mi haydara ko wona salligo juul hoor o wirtaaki ɗon e makko babu hoto hetto Korko o babu o fiyani no mati min a gumata ka min ɓiyo o a gumani ka gila jaaɗa ha joni e memani ɗum o Samba ko penowo babu jarani hoto tampinoore ma ndar ba hoto kuppu ba jarani arde ay Samba o fenat tan babu hoto ar la ilaha illallah ay Muhammadu cuɓa ande ka penowo an ko birtiɗa ko mbaɗɗa ko wuuro he fof ndekete a waddi ɗum jogidi kayeyel ma tan haɗa winda point par point wala baba fiyam kanko fiyam konko waɗi ha bamma ar ngol fiyatama o hirsatma ko waɗi fof mi handam Yoro ha bamma naata hande oɗo gal a wonta wattude ɗum penowo naafiki waya andu mi harmonima mi haalata bo mi harmonima am min jibinta penowo kuwo kanko fiyam mi anda so lakar mbima puccu ce ha bamma ar hande won nawtuma ce haydara watta haydara watta mo ani nde nangam rene fiyam ñande fof tan haade mi sofde haade mi wawi wonde jabata ɗum min noddi mamam min haalni mamam mi haalni mamam wawa parlade moyen we €10 min de mi fasama e onon ɓuuru ni manque mi taarima ɗo fof ha tali boɗeji to wona ɓe jiiɗi ko ɓeydude mburu o ɓe jiiɗi ko ɓeydude ɗum min de mi fasama komi jaara ha tampuma ndar non bo hoore foti iska tagde fota an kam ko gonduɗa hande aɗa cifto tan aɗa cifto foko woni ala wona ɗum ɗon wonko gonduɗa mbimi mbore anduma guila no mbaɗmami l'amour ha joni ça fait 15 ans 15 ans wona l'amour bolle puyɗe 15 ans wona l'amour beddaɗo e bedda 15 ans wona l'amour kadi mo ganduɗa e noppi Samba guila no jettanmami ndena anda haydara kala ko ganduɗa ko min gandinma ɗum a wawa wadde ko jahri kam holko kewi yeeso ma ngo guila tisbar ha joni mi teskiri natti fewde an may num jeew mi wona cukalel ko baba noddi kam bamma baba noddi kam o wi ko Samba noddi ɗum ala ko heddanani ɗum o wi ko minen min en fenat o mo wiyatno ɗen o maayi o mayani o wi ko ni mi maya nimaki mayani anda ni mi anda ɗum nimaki min o wi ko o mayani o wi ko ɗo e jahgo ɓaawo jahgo woni bolol ko garto o wi ka lappa Samba noddi ɗum o wi jagguɗama aɗa lappama ala ka heddananimo o wi udduɗama e nder suudu a jaɓani yo sof ala ko baba meddani han o wi haybo min ko penowo te baba meeɗa wiide mi an ka pen Samba an min jikkuma ko wasdema joom ɗum musno kam e ma joni Samba a watti hen penowo joni jikku mo ganduɗa hay debbo so jogui ɗum so hurtoyima koko artel saka gorko jikku mo mojjani e debbo saka gorko fenani de gon kalmi wona ko an fiyam ɗo nandam nder suudu Samba kala ko waɗa ɗo en nan durtoɗa haalɗade ɗum bamma non ko mamam kandu Samba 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 jawa Samba yatu gallam
wonni hoto won mo yalti gallam somo yalti hoto fayi wallahi o somo waratama yo muri o no nawam lakara yerdiniyam si wa fodde an yero yerdiniyam si wa fodde ay min hoto fa